Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on waɗu barki e Fuuta Jallo, e jibinande Fuuta Jallo, okkora Alhaji Sellu laamu, okkora balɗe e cella e Alhaji Alsin Dalaba, amin. Kala kay kure leydi annandi. Ya Allahu, ya Ilahi, ya Allahu, ya Rabbi, ko an waawi, ko an jogii, ittu ko bawgal ma, ka moƴƴere ma, ka doole ma. Okka Pullo Fuuta laamu e nder leydi Lagine ndi. Amina ya Rabbi. Hannde ko won fini weeti, banndiraawo men gooto no ƴetta e nder leydi Lagine ndin, ka wiyetee ɗon Bambeto. Banndiraawo men ɗo ko siivaaɗo TikTok, o mari Facebook wona 200 000, TikTok kam mi anndaa ko 200 000 abonnés. Haray noon, mo yaade ka lekkol, wo hannde pick-up wal ari, ka o yalti ɗon ka ɓaawo kuuru maɓɓe, ngal darii ɗon, ngal ƴetti mo, ngal yaadi e mum. Ko woni e ngal pick-up wal? Ko militaire ɓe. Ko woni ngal alaa matricule, mais hiɓe kaguli. Hehe. Jooni noon, ce que je veux dire, yimɓe ɓen fof no communiqude. On parle de communication, soi-disant, oɗo o ƴettaama, les hommes encagoulés. Ce que je veux vous dire, inne militaire ɓe ari ƴetti oɗo ka makko hannde. Yaadi e muɗum. Ko honɗum ɓe ƴettiri mo, ko Allahu alam, kamɓe anndi. Ko haldigal maɓɓe, kamɓe anndi. Ko hina haldigal maɓɓe, ko kamɓe anndi. Mais pick-up wal militaire, je dis bien pick-up wal militaire, parce que goɗɗo waawata immaade, je dis bien, waawata immaade nokku wo ɓe ƴawa e pick-up wal, ɓe joggito pinkaaje, ɓe suuma yeesooji mum, ɓe déplace, ɓe ara haa ɗon, ɓe ƴetta on ɗon, hara autorité on anndaa. Leydi Lagine ndi, laamu ngun anndaa. Inne laamu ngun, laamu Mamadi Doumbouya ngun, wonɓe gollude e Mamadi Doumbouya ɓen, ari ƴetti o banndiraawo men ɗo yaadi e makko. C'est là le problème. Il faut qu'on se dise la vérité. Ko goonga kan waawata yaltude. Il faut qu'on se dise la vérité, la franche vérité. Ko ɗum noon waawata e nafude. So inni ɗo jooni, il est à, c'est-à-dire o ƴettaama. Hein? Les hommes en cagoule. Nannguɓe ɓe mon, kon ɓe laami leydi. Hein? Ko Mamadi Doumbouya, ko militaire. Kon ɓe ƴetti mo, ko militaire. Laamu ɓen, laami ɓen ƴetti mo yaadi e mum. Ɓe accutu mo. Pour quelle raison ɓe nanngiri mo? Kamɓe tun anndi. Pour quelle raison tata? Oɗo hina wonɗo waɗde politique. Hina mi anndaa himo mari famille politique. Mi anndiraa mo parti politique. Mi anndiraa mo soutien politique. Ko anndiraa o, o himo siiva, himo publia vidéo ji makko réseaux sociaux. On ne le voit pas communiquer sur les réseaux sociaux. L'affaire de la politique. Ni tawata himo soutenir parti politique. Ma mo inni oɗo ko oɗo laamoto leydi Lagine ndi. Et donc, moi je vais vous dire ici, ɓe banndiraaɓe a wonɓe leydi Lagine, wattane yila. So wattanaali yila, Lagine fewndo ɗo no hulɓini, c'est-à-dire, quand on dit les cartels, Lagine ko, c'est-à-dire, ce sont des cartels qui sont là-bas, les cartels. Aray ɓe tun ƴetta goɗɗo, parce que si kadi piiji ɗo, hari haa hannde ɗum wowa waɗde. Ɗum watta Sarlon, alaa waɗde Libéria, alaa waɗde Sénégal, alaa waɗde Guinée-Bissau, alaa waɗde Côte d'Ivoire. Ko Lagine tun woni waɗde depuis ɓee ɗo laami. On nanay tun kaarijo ƴettaama, kaarijo mutinaama, kaarijo nanngaama, yaadaama e mum. Comme mo ƴettude, les hommes en cagoule. Qui sont des hommes en cagoule? Ce sont des forces spéciales. Parce que le bataillon, le bata, ɓen ɗon alaa masque. Le béret vert, hein, ɓen alaa. De l'armée de terre, de l'armée de l'air, ɓen alaa. Et la gendarmerie, certaines personnes, les proches de Bala Samora, ɓen ɗon kan no wattaade. Donc, c'est des pouvoirs, ko pouvoir on ari ƴetti mo. C'est des gens qui travaillent, le poste de pouvoir qui l'ont pris. Min noon ko mi wolanta on ɗo, onon wonɓe Lagine ɓe banndiraaɓe am, so wattanaali la o fréquentation mon. Soi-disant que moi je sors avec le gars là, lui, il est avec Doumbouya comme ça, ma oɗo e Doumbouya wondi, ma oɗo ka gouvernement woni, ma oɗo. Vous aurez le problème avec ces gens-là. Parce que ɓee ɗo, hiɓe wi'a yo ɓe waɗu kala ko ɓe faala, mais yo ɓe torto Mamadi Doumbouya. Ɓe bonnu bonnere kala ko ɓe, c'est-à-dire ɓe bonnay mo, ɓe waɗay kala ko faala, alaa ka wullitoɗaa. Justice alaa. Justice on ko kamɓe. Ko kamɓe rendata justice, kamɓe on ma arɓe, wonɓe arde nanga ma ɓen jogito, ko kamɓe rendata ka justice. Kamɓe on ma arde nanga ma ɓen yaada e mum, ko kamɓe wullitete e muɗum. Kono no wattorta. Donc, onon argol ɗo, au sein des gouvernements, surtout des militaires de forces spéciales, o yii force spéciale militaire je no felli debbo Madina en. Kele makko, o felli mo, jaw waali talli, o wari mo. Ka. O yii militaire je no felli goɗɗo, Cosa ɗo, ka. Jaw waali talli. E fellidira, jaw waalo tallo ka. Donc, min ko mi mari ko mi wolana on ɗo. O wiyete force spéciale, mana force spéciale, so wattanali la mauvaise fréquentation mo on. So wattanali lay ɓe, on ukkoto e ko yaltata. La Guinée fewndo ɗo, ko torotoɗa Allah, yo Allah dande ukkondirgol e maɓɓe. A haajanallaahi, wata Allah fottindin on. A haajanallaahi ɗaɓɓida e maɓɓe communication. Kala marɗo hakkil, marɗo hoore, mari faamu. Min ko ɗum mari ko mi wolano. Fréquentation hoye mon, copine e copinage o, hakkunde koye militaire, ɓe yiwɗon ɗo. Ɓe waɗay on kala ka ɓe faala. Ɓe a yaade e mon. Si ɓe inni yo waɗu goɗɗum o waɗaali, ɓe wara on ɗon. Ɓe wi on jooni yo waalo ɗo on jaɓaali, ɓe ara ɓe ƴetta on ɓe yaada e mon.